Lambi bi lamb kala di ganga subiyama Barou Lamine Kane Sénégal andi Central Afrique andi Europe andi Asie andi Australia andi kal jallo tawɗo laamu donɗo laamu o laamtawete e galle famudin hanki Barou Lamine Kane aɗani haaloɓe docteur masɓe jaati kiɗani e babal sagataɓe soratenaka juman ñagotoɓe so saare attama heewi heeɓi dewɗoɓe jokki heeɓi koppitiɓe jooɗima heeɓi badoɓe e Oumar albarka yitte albarka nafoore albarka capanɗe ujunnaje ne Barou Lamine Kane golli kadi yaani Kane wallahi koolaɗo Alhaji Macky Sall koolaɗo leñol min ɓuri an ɓuri oto ɓuri wawda ɓuri koye haala saballe ngay wonɓe ceertal yiwa yana wuddina wallahi mi mbawɗa wade Barou Lamine Kane ngeen ñëw jibina wete ko yalla wurno barkina na yalla wurno mawnina de at mawna jalla man koy ko warde ande de min tokki pula wallahi min jide ardo wallahi min jide jalal leñol min jide bamti leñol min jiide anti Sénégal min jiide anti Afrique min jiide hamane abari kermani gila jodo woni jodo ummo woni wona cere an jalla ni woni sefa tobi wallahi barka alaka kay zaji gila jiide Barou Lamine Kane wana Allah to kana bonno jow ndungu ala gaño woni min ɗon Ousmane Moussa Sadio Sangoran abal yajere demba ɗumo mamon giɗo ma seyima giɗo amin seydi diade mi hokki on force ɗiɗi mi hokki on 200 000 francs CFA abida kabida otel cama nene tawa sali faydo nallo kane gani len ɗimo ko golle ñeño haala haaloɓe noon bambara wallahi bubu demba rewɓe yimɓe reneɓe suyiɓe nageɓe cuuɗaji wambaɓe Ramata Gande Dia weltare ma leppol wallahi ɗe dañi weltare nde woni debboɓul Hasan Kane suddi e maɗa ma fawdirani kiite de andi so galle welani gorko fawdata rewɗu mum kiide gorko wiye guiltes mum guiltes noon donc mi ko mbawnomi fo rewɓe mbiya ko noon min tawruma on fawdirani Elimane Siré Samba Demba Ali Moussa Toro to kene halwari ko jaago mbiye dokkodire ma ya barka koddi
enen jiidi addata albarka enen kotti addata albarka ko ma moƴƴere waɗa enen kotti ko goonga enen jiɗi ko goonga enen jiɗi ko goonga enen poti bindaka janngaka Barou Lamine Kane mbaɗa ɗe welti ƴeew portable wallahi min mbiyata hay yo giɗo kala mo yi giɗo mum welto nan docteur wasɓe jaatiki ɗanniɗo juɗe defte negde ƴogoɓe guenale e juurotoɓe bawɗo ɗi bawɗo tinaɗo ɓi tinaɗo Barou Lamine Kane a taw laaɓ a taw gandal a taw jawdi a taw jamaragal wona an a ɓeydi leñol ngol a ustani leñol ngol so dimo wawi yo wat so dimo ɓuuri wawde yo ɓuuri wadde so ɓuuri wadde o ɓuura haalede sa wawi yo waɗata nafatama an bawɗo nafata wawa wadde jaadi pullo joom dalilu ake hebbiyade Allah jaaɓi jiɗɗo fo yo salo sabu ɓarkal ala hakkude leydi asama sakka neɗɗo tawa toon jomiraɗo subhanahu wa taala o a waɗni kaari a waɗnani ni dokke Allah ɓuuri jiiro e pulagu min yiide Barou Lamine Kane bambaɗo no kosan kana waɗata karawni ana hebbini ɗum ana ranmi ɗum ana ɓurno ɗum ana welna ɗum jaadi e mi miccima ɗo joni goto e jaani leñol ba Abdourahmane Samba biteɗo Abdourahmane Ba o pullo ɓuuri men Abidja Plateau o tentama pullo haala nani e CDA o miɗo kala mo bande yiɗe koɓe ɗe hooli noon hewaɗine hoɗiranaki wallahi hande min dañi coftal jaari aɗa andi koko ɓiɗɗo waɗno e bamba ko seydi noon eyo ɓiɗɗo goto witti bamba koko dogo mbarodini riddimo kanko babiraɗomo dogo mbarodi ndimerimo o wiɓirtiɗimo tan ɓiɗɗo wimo baba dog o wi kala fodimi ɗo otomi nafto wallahi kay kono wi e seydi noon gorko gawlo e goɗɗum gorko gollo mo ganduɗa e wona deftere ala e pièce par pièce bisimilla ma yewtude Barou Lamine Kane yewtude makko kala ayeji alquran ɗe kaya hadi kala hadiseji ɗe jaasi wallahi camara o kalda e Barou Lamine Kane kaari wonno ko guiɗo Lamine ali ko guiɗo Macky Sall wallahi Allah waɗi aɗa ɓen mbi ko innal ɓerina dimmo garani yettati innal ɓerina dimmo garani yettati neɗɗo wayata tan kono sini ɗum wayni ko fulɓe noon mbiyata cuɗɗi nanduɗi ndiwdata sa yiɗi andude neɗɗo darto andude seydi makko no way fof ko noon neɗɗo way kono so mantimo wota kaɓe makko mante nene makko mbiɓe wallahi so jima pelle kala ko ɓiggala wawi jajji ɗenti ko sa sono mamo yo namdal moon haaɗe wiide no neno ko wiyeten kono so neno ko moƴƴo wata namdede ɗum wallahi lawti daɓodiri yeftodiri ko e lawol soyimiraɓe potani babiraɓe potani ɓiɓɓe mbawa so a koko yimɓe ko balɗe seeɗa tan bisimilla ɗo amin kadi ɗo nandiri hoore mum tego fo omo jogui hattande nodduɗo ɓen zéro ma en yo pi o wonnani Bumba on min la forsede pulagu ba Amadou Tukkal wonal gara Dakar albarka mo beni lamɗo jobda beyi Barou Lamine Kane ko ɓiɗɗo galleji mawɗo en tan min kalata e bandama he jaadi
ani haaloɓe de dimo e golle ñeñan haala mi miccoɗo dabɓo daso o risude karɗo nangowo kammuji cewɗo ceeko o deeƴi baarade kullam tawi roni woni ala haji jiɗi ala haji baade jungode sara samba ala on gorko pulaɗo bonnani pulaɗo mi miccoɗo waɗaɓe bande gara bande wuro nayyi so guelel baalel boyani ñande tegoto wondu parke mi jono barɗi maysa o ko rendi min de bande ñande tegi o daba sumu moodi ɓen aynaɓe wawi baranaɓe nonda cewle laati nawɗi yaɗata ɗiɗo ala gaynako alfadiri ala naɗo lewru ala halara o woni gallo semo moodi balli goto aynaɓe waali gaaro hande eɗen dañi weltare seydi kala e ñalade wallahi ñalade baɗulaki de kirwimo kamɓe dañi fulɓe golli fulɓe jangi fulɓe mbawi fulɓe balli barlamin tan golli hunde yama defte neppeeɗi o goɓe kenale e juurotoɓe bawɗo wi bawɗo tinaɗo wi tinaɗo seydi ka kanne heebi yaade a tawi a roni a woni wonde hunde nde wona hunde weela so mbiɗo gorko filisibako yottino aduna ko tinnare so a jamman jammu ɓimani so a jokkan jokku ɓimani so a yewtan yewtu ɓimani saɗa holla bani adama holo ɗum ko andi sa holli neɗɗo ko anda son kaɓi a tooñi sa ƴetti kori e kure e ñiiwa felli wojera bonni kure ma sana ɗum kay wojere jeeya kure ñiiwa an jeyi komin kalan ɗo ko an jeyi kolliɗi jeyi hoɗoɓe so wayno ceerno kaali Oumar Amadou Samba tan ɓe cili Moussa ɓimari reddede wiyno ɓokki wuuro jowonaɗo tar Oumar Amadou Samba tan ɓe cili ali wiyay si Amadou wuurel Oumar Amadou Samba tan ɓe cili ɓe kadi jiiɗi yuma e baba goto kala ɓokkimin nagge jiɗmi hammo ceerno Siley golle alhaji Sidou Bouti o pullo min jiiɗino ko biyeteɗo Jara Banna hikka o pullo wimin hikka nde e hayre jama eyyi a nani bambaɗo no waɗata kullel to ko sekkel emin dañi weltare hande de bisminatiɗe pissone arɗo en jiiɗe jalal leñol en jiiɗe ɓamtine Indangal parti oɗo hay goto min jettitani juggude tan koye président meɗen son excellence Alhaji Macky Sall on woni Macky Coumba Thimbo son excellence dendagal parti o hay goto min jettitani de e sabude jiɗen Alhaji Macky Sall comme kamen gasi heege men gasi wallahi Alhaji Macky Sall ɓamti Sénégal Alhaji Macky Sall ɓamti Afrique Alhaji Macky Sall
eɗen jaago yo Allah ɓoyno gurdam makko wallahi daraniɗo ɓamtare Sénégal daraniɗo ɓamtare Afrique daraniɗo ɓamtare ballen ko Allah wamin dañin wallahi wallahi yidde wonde fodde wonde hande wonde fof wonde tan ɓuuri kan Diallo baru lamin kana neli haaloɓe te momin kaalo e jolle jolle min cifo e patuji dimo e golle ñaño e haala sanini ñama kala ko ñamanam kalanami joos kewi nanoɓe jarri kewi ko joom jarri ɓe goni ko kewa sa yiɗama joom jarri